Sukaaɓe janngooɓe ɓe jinnaaɓe mumen keewaani doole wonɓe nder falnde Gudiri ndañi ballal ummoraade honorable député Ramata Saw ganndiraaɗo Koɗel, ko sarɗiyanke e nder falnde Gudiri. E innde Madame le Préfet, min chef de service départemental action sociale hannde dari ɗo pour yettinde mon vraiment ballal mo ngannduɗaa ngal honorable député Koɗel Saw waɗi ɗum e département o. Ballal ngal noon angal fayodine. Donc o addi, o fawi ɗum kadi e junngo action sociale. Action sociale nde no heɓi ɗum, liggaaki ɗum kañum tan, liggidi koye IEF, parce que IEF woni naatirgal école aji ɗi. Kala ko janngoowo soklata ina e ɗeen kaɓirɗe, jiida e kuutorɗe jannginooɓe ɓe. Ballal ngal fawaa ko e juuɗe hilifaaɓe jaŋde falnde nde, hollitɓe baɗal ngal fayodini sanne. Koɗel Saw, ko waɗi ɗo ko vraiment ko weltini les autorités académiques. La couche de la société visée, ɗum woni ɓe nganndataa vraiment saɗteende nan e famille ji maɓɓe. Ɗum ɗoon so ɓe mbaawi wallude waɗa ɗum, vraiment c'est quelque chose d'important. Min mbeltii heen no feewi. Min njetta vraiment madame la députée e innde IEF Diagne. Ko wayni noon ina hatojinaa no feewi e nder falnde Gudiri, e wiyde Mountaga Diallo, cukko maire commune mo Gudiri. Ko ɗum ɗo département o sohli. Kala mo nganndanɗaa ene jogii, ene waawi, taw ne waawi arde wallitde département o e domaine baawɗo wonde fof, woni domaine santé, woni domaine éducation, enen mbiyeten ɓe ko bravo, eɗen njaɓɓoo ɓe juuɗe 10. Parce que eɗen nganndi département o to immi to e to fawi ene heddii ko heewi. Donc sukaaɓe département, jibinande département o, mbaawi jaggude heen mbele département o yaara yeeso. Pour département o yaara yeeso noon, ko idii fof ko éducation e santé. Mi sikki député o faami ɗum. Ko fodde million ŋaaji 2 e kaalis CFA sarɗiyanke o yaltini e jiifa ngam soodde ɗeen kaɓirɗe. Faandaare nde ko wallitde sukaaɓe janngooɓe wonɓe e falnde Gudiri tawa jinnaaɓe mumen keewaani doole.